kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya play store wala google play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum bur webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko auto ma jogida a ari station ngaji edk asodi gasoil do da yobdi ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata wala nadda ko e boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi ganyari posma wala ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurndama Assalamu alaikum bandirabe yibi yanko Pini TV cagal nittude nalle njule Muhammad Jubar buddu windere njitti jinaami en njurim papa amen wasir men nurti Muhammad Alurahi gorko daara halabe en dewre makko njurimo don dendangal seram furan ko be njittal kat hande to kuden cialla lokken cioftal ha mawden addi jodanaa do bandirabe jonde men de kewdan jonnaade bandirabe kala saha jondi fulbe de jonde de ganduda kala to biddu pullo woni en faddu me kala saha woni emission menen special hoddiro mo ganduda ko emission special pour yibi yanko be hoddiro donc émission spéciale pour yebi yanko pindikala kono non wonna ne kala saha eden invité do neddo mo ganda ko actrice gor wala ko acteur gor e der serio hande kadi won gondo do kodo meden ko Mounas Dianka stawin bi Mounas Dianka non men nawru mo ha tour wuro soobi mawngo dum do non ko debbo soni ko pullo mo ganduɗo do non kewi yidum e mo goji e meden fulbe wadde non kanko woni hande invité meden kon haddo men dokkude mo kongol en calmini en juurima en beltinima e sponsor meden leader so tawi en nani e sponsor meden leader non ko kape ko kape mo elas dembaka ko kape gorko pullo danju artere leedi mo wadi inverser leedi mum woni kape mo ganduɗa ko jom edk ko jom jollof chicken ko jom mo ganduɗa pourkaji baddi fayde di wadde den be bandiraabe fo njaamba ya télécharger kape e portabuluji mumen wodande jukki be portabuluji tawona iPhone be ben ko play par play store wodande jukki be iPhone be ko app store c'est facile kadi etra kadi hay ay dara e memoire portal mande tawno ko application koydo teddani so tay wadde dum télécharger portal ma ganda ko transfert d'argent kalbe njaada e pourkaji amen kape e kadi ko tayr dum hay pourkaji goddi do ganduda wona pourkaji EDK ene wadde dum to ganduda ma taw don joomen joodin timi machine mudum bersa hen kalis sa yidi neldude mi mino selja hay dara yobara so mbodi tiro mino selja hay dara mi yobara so tawi kadi ko wire ko anari kadi pourkaji amen kalko cioda amen jogin ko min gusantuma tawi kadi wodan jogi borta otoji saare sa sunu jamen kalko cioda so tawi kalko cioda amen gusarma hen 10% wadde den gandi dum ko ballal miskineebe wadde bandiraabe fof yo ndok jax mbadiya télécharger kate mo ganda ko sponsor leader mo Pindi TV kala wadde non en bi o jaram ila sem baka yalla hebbin hono makko en leñol gol yo partenaire uji fof baddo no wadi ni Mounas bismillah ma emission meden special hodiro ya assalamu alaykum bandiraabe bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin cakali tour Allah ni laare mo yetti neena e baaw yetti ibbe fulbe fof yetti kadi dendangal Pindi TV fof no fotiri eden jaarno kadi lañol fulbe sabu hande so tawi en jettimo do hande kambe jettimen do kambe dokku men courage e golle de mbartende sabu samabe en baawa yaade kono golle mon e balle mon fof kadi min ji e commentaire mo fof min ji eden jaarno mon no fi Allah jarama jarama Seydi Dianka en jarima mabbe wadde sawi en bi hande emission meden special hoddiro woni no bi min ko bismade do wodante e zuobe en der serio kon kadi ko jarnade bandiraabe do be participer be woni no kewden wiide ni gallo gila fuddi faade ju woni eden gandi kalko wawi danyede do ko Allah e arti be galle be en calminibe woni bandiraabe ko Dawudu Moussa Dia en bi ma Seydi Diaw pullo Diaw jawalde Diaw Iliman wala mbiyen Diaw bo dalli toro fango mayo de tawno kala ko dañado kala ko woni do caggal le nuraadum ko kanko eden biyamo yalla sildin tole yalla hebbi hono makko ndi ñun gol ko non tigi mawni ko Harun Moussa Dia a tuuru Burkina Faso ballo miskineebe jurum deero
kon non directeur médecin général ka bu somu djou mawda ak ibn nane don dewtan chalminan personnel pindikal e yebi yanko pindikal gilanden e beni hen série di kewdi ngiyamdo ko djoudi mabbe tan wonaten hay wona sponsor en tawten wona hay gor don o do série ay di ndesan ko yebi yanko be ko men bi en ci di tan kanyum ne weddade hen grain de sel mumen woni labda mal mumen woni dum ko wiyede so tawi en gaddi bol tan en djodi nen bi ngare woni fo ne way sodade nan hen djumumuru kon so nedde addi bol battini bi munas jankar alifal ar tan sare nak sali jass tawi ko dimu nan raa tan mudum dum on tagi wiide mon mepp fof kala jiddo hen ballal mudum rekiden numero meden mo ganduda ko numero commercial mo ganduda ko 77 980 33 39 biden kala transaction mo jiddi neldude gile kp ha ko nande kp fof so be neldi hen ma yetto gallo kadi tawi yettima enen buden ko yodde munas ko woni ko jodaade jarno den de tawno mon ko biten ko ngel mo wadi kala hale wadde non hade min woddude hay nokko e yewterde munas hade mi artude ma eden gaduri en garat gay yewen waddu dum e der o do dido semenaaji didi tawno ko emission ko 15 jours ha 15 jours jarno den be dum non wadde mbien o do semen wadi hen ko gorkuma jamaa alwali sa nenen bi gorkuma jamaa alwali non o yida yinde makko hale ndesano no do bi mbadi tan ko Allah wado be fuk Allah mbadi ko mo den ganda jida yinde mon hale kaden bada respecte kati ko ko joomu ni ko wono non bi tan ko biduma jama alwal naaji gonduto e europe o wadi hen 65000 francs woni 100 euros o Allah jaaramo munas yalla joomu en biamo yalla joomu ha joomu wona balde mo jira barka sallina doole amin allahumma amin e tawno ko wadi ko famdaani kadi holdi tan ko jidde makko pular foti non neddo wada hen ko foti ni wiori innam inde ko don tan teddugal wawi haati wadde non yalla lumtin wadde en beltinirima jamaa alwali naabe fof kala biddo jamaa alwali naabe o andu kadi kanyum ne yo yi hen horo ngudum Allah jaaramo jaaramo ciagal makko won dendam goro biitedo Mamadou An o jeyago tofu Madina Kounass wadi hen 2000 francs Kounass janka Madina Kounass naabe jidi sero glero be non hay worbe ndesa ko sero tan be jebar min ko kebanmi commentaire uji mabbe ko kebanmi e ko be kalata e sero yidde mabbe sere den heewi aduna ne calmi dendangal Madina Kounass naabe kadi de passage eden biya yo Allah jaabu ko tuwa hun fo parce que ne foden gondi wona ko na ko daha Madina Kounass ko daha ko dum ko gede Allah ko daha ko dum ko bural non enen sen jiyamay mabbe jiyamay famille Allah djima Mamadou Seydou Ba jiyamay famille hande mo ganduda woni Halifa Diagne Cheikh Amadou Tidiane Ba ande kam fo e ben ladde tula hela ndesan e ben dewa Allah e ben jokka endam ko duwa ton fof e nyaagi yo Allah jippindum e besum gukal kala ko rewa tan Allah yo jabe enen fof kala ko tatunde en adun man yo Allah yafo en barke Madina Kounass o wadde dendangal Madina Kounass na ben calminum en juurumuru men en nyaagi mo Allah modjere en calminuri kadi ben raade gorko Amadou Moussa en eden gando mon ton wad won kolle patbe fayide kilo yi faade joni kala ko fone Madina Kounass o fini en yedo e der Pindi TV ciagal makko on biiteedo sohna kan o jeya ko cangay woni ko toy Bruxelles woni Belgique o wadi hen 5000 francs CFA sohna mi salmin mami juurima mi welten mam a wadi sagal rewbe nden dana mo Moussa yindi min do ko gongo non worbe han buri softude kon non an wadi sagal rewbe no feewi beltimo no feewi ko wiyama Seydi yettode makko o weltanama no feewi wiyama Seydi kan de tawno ndesan woni ko wiire ko yidde har ko haaji mudum mi calmini Bruxelles naabe fof e kuban goddo Mounas jankandi wi ummusi jiya ko kanel eyi kanel kanere en calmini mo en calmini dendangal kanel naabe ko diwan ma salminaamo on waddani ma wadi hen 500 francs CFA wiyama yallu juuno haa juuro Allah jaaraamo o jaaraamo goddo wi Ousmane Diallo o jiyato ko nyoro sayel to e mali wadi hen 1000 francs Mounas nyoro naabe en jiide mali naabe en jiide film o njidu dum no feewi ndesan won nanden e gore mabbe mami artu hen ko buri hen yaaji caggal de beltinirden be o haali hunde yurmini ne ndesan fofte ko yidde seri wotan godde ni wiye Cherno Djibi Diallo o jiya ko ndendori kaajel o mon toye France o wadi hen 5000 francs CFA a wiyama Seydi Diallo calmini ndendori kaajel naabe fof e kuubal yalla seldin doole yalla lomtin ko wodi barke goddo ni wiye Tidiane Amadou Dia o jiyago toto wiite gimmu toto mali kanko no wadi hen 2000 francs CFA o wiyama Seydi Diawpul Diawo Diawalt Diayliman Allah jaarama jaarama goddo ni wiye Djibi Diongo o jiyago toto wiite selluro wuro Mabube
wuro Maboube. Eh sellur wuro Maboube heddo modon to Djibi Diongo. Eh Djibi Diongo o woni ko to e France kanko ne o wadi hen 3000 francs CFA o wi amal jaarama jaaram yalla dum tin ko wodi barke goddon wi Abdoul Dia o jiya ko to yeri male bundu kono non o woni ko France o wadi hen 65000 francs CFA alla jaaram be jaaram witinimo onon fof yalla dum tin ko wodi barke de tawno ko mbaddon ko webani won jogibe ko buri ko jogi don ko jarnaani min wadde hen 500 francs wadde kala ko neddo itti e jawdu mum ko wiire ko jawdu ko lebol hinere walliti min walliti leñol gol walliti hooru mudum yettante alla kadi jarnete alla jaaram on jaaram nono mi won ko jimi do mbodi do jaajaabe de machallah gol do lawol jaajaabe dillide nono janka janka na be yo dillu wadde non ciagal de beltandabe beltande be munas mi atta gayema munas ko debbo soninke kono non munaso mi wena hin mi minen hal probe minen jeetu dum to ciagal min gandi munasko wursoginaaju mbele munasko ko ton jibina ko ton mawni wala munasko juddi jeeri no hewbe e bay hande ni e der Dakar e sali min jibina ko wursoji kono ne himi ko dembankani wursal kulle ko gugum ni gam to deja dom artino ko boy ko ngartumi non borom hakkunde fouta e Dakar vacances adanno kam ga depuis 2012 fa hande nenam arti jodi ga en ni ngartumi jodi ga do don ga e Dakar ko dum addini do machallah ni wona halfa ko mi soori ke 100% ko yidde mi leñol plat yidde mi culture plat souvent meri wadde emission goto Amadou Diagne bere yett halko rebe baba gornal france itam an ka hal plat wala ka sarou wala ka sarou ko bim bim min ko mi hal plat parce que ko fulbe mo nit donc dum hande parole ton wadde ko dum hokkuma wadde hande wawde halde plat o labde parce que munas e denje soni ko bi sokal won non ko hoddibe fulbe ene satti soni ko monanaani plat kono non demgal ngal kam sobe kali tan andar jom soni kon an a wawa halde hande itte demgal ma o ko soni sikatan ko pullo hala kono yaari ko addi dum ko kuma dum addi dum sabu wurso yi hande ko wuro fulbe wona wuro sarkulle c'est vrai mine original men ko chankon woni original men donc wuro sarkulle mais min joti wurso yi ko halpore bol dum won don kadi halta plat halta sarkulle tan ko wona ngi don hobbe ngari nyante modon dum bawon halde sabu min wona ni kalno do plat parce que min nanta ko gommi de man kambi higi en ta do kambi gugu am no gommi ton plat sarkule o lokalani ne ngartumi non hay so mbir hala plat on ko jalde kam yi ka certe mama plat o fuddi nadi mo tum arde ga o lo fe plat fuddi nan sa hali kam hunde sarkule mam ha no mam tanam gorko kewno halde kam sarkule jo so hali kam battu jabaade plat kala ko jigo gaddo kam ara arti himbe wombe dobe an arnani demgal man jida wilsindar kum no be bilsindiri ni dum mi jaba haa dum souvent wi yew sanki don ala kalo tanka di modi artey kadi himbe gal mon calcula plat de calcul dir ko yuma ko plat halde he mon nanta sarkulin eske te ko sarkul ko sarkul ma sha Allah wadde dum ko wiide han bandirabe en pam en foken gorum surtout no sarkulebe hal prebe ken gorum ko Allah waddi meden nonon yalla jurnu dum munas min jima hande e seru hoddiro ada zo hen kadrul bad faid mais est ce que munas avant kuduro won seru goddi do zo wonno kadi mbay andru hondo pudida ndu wawdo hondo pudida fuddade joude dum do wuji seriji eh seri mi sikki puddi mi joude ko ndial penda ndial penda wire ndial penda ko mariam jewu no dum do etum trop am te jam yaa to ngadi mi joude après dum don ko do joude et aussi korka bennudo téléphone be ko do premium caméra so Allah ko fulbe production sabu min théâtre meran wonde e yam jugi ko hew ko no yam kona théâtre Allah wadi siklan gorne tourne clip la grosse jolfo wi kam fo ngoda assister ndiom nono mi ala tan force kam garmi de garmi cameraman tourno nobe ko hal plore ki sa mira hal telephone mira hal plan bi kam kon anka hal plan bi simi kon hal plan bi bi kam pourquoi pas seri hal plan ne bat ngara dum dina hen bi mi yi ngel fami am ko hirobe dal
té so wimir na rek wala problème bi kam ala joni bari échanger les contacts bi yetti numéro ni ha jour gor bi noddi kam bi kam emi jogi castine ko da abu attaque vision ko kanko wono Oumar Sow jami label mabbe castino ton wadi castino wado dum ko soxna bayam dik weltare mo jogino seed ko ni we tato ngandi ala fi ko dum yidino wadi ala fi siro yahani sa e tourage continent tagal mudum non fulbe production ben badi ndo comme est ce que dum do corps ono wana corps maison sans loi sil lezen al sane ko ton premier on caméra ko ton après ndenou après fudim yato amati tie kala ko ndagni hande so wi mi andama hande e foot passeport mi yetta Allah mi yetta amati tie dera hal pourim bi mo yettani sababu yettane la yetti Allah yetti amati tie kono hande min jima hande min buri heftindam hande ko seru huddiro he en way taw maro hande seru huddiro visibilité mo hebo kettidi kebandu men do kadi hande won worol mo zohra hen parce que zohra hen ko rollo sœur Kumbis té eden gandi Kumbis kañum koy actrice principale wuji otiroji ka biti jaror sa kon kada do zui hen rôle mo ganduda ko sehil jari té jari ko ka jari ko bonata no dal to jari haalo bonum arté ma fu biya dum orko wad orko wad donc e yidde kollirde tan neddo kuno way wonde fof won hen saaji mbi en biya so negma bonata ar yaade bonnoji kono an yimbe ji adana yaade jari kon on nandani ci kuuji ko tagi an ada yaade jari jari to yiru a yaran ton e kala saha ada jabu artide jari e raison e role mo suuda e hoddiro e saayi jari role mo juwi heno sabu yimbe fof so Allah rendini yimbe e wor burdo goddo sabu ono fof so pohiran donc on bawa yaaji donc fokk ewa o rendat puido e kangal ejj e kangal fokk la yaa donc al ejjo e parti de kangal puido ewa ustudi sa way ustudi puido mum yawan gustata puido mum dañano jaari tay mum sawu an tawi abi o dox kangal rendi acca kangal o yah kon do atno feewa so sey do bonat bonat donc sey obligé ni enen yewen kalmo bur en fere mbay waludum ballen dum sabu sabu an sabu jaari sa yewi jewndi won dero fof kon ko sabi dum wana bonde makko donc ko toñange tagi mo wadde ko woli ko sa anda non wa ta wadde jom comprendre ko dum wadde so be famé halama ko wiide yo société op wadde rejeté neddo neddo hay sunu hande o jettan lawol mo jol wala wadde woni gedde de pewani ko wi taw ko jaato e makko tan mi yarta e makko walla mi wonda e makko sa wi mo nono be to ko bonde wadde ne do kal ko way wadde an fitare wonde makko wad fere ngartiraamo dum woni bojji de societe o sona dum so mon fo wiin wadde resete goddo tan wadan way kadi woni no bi dani kala neddo gon jiida wadde hunde tan won ko wonko wadde no dum won ko yimbe non hande be ganda tonjo be gandi ko joftido jewata holko woni les ko holko tegi neddo wadde no wayni ala be jewata neddo e pourquoi on wore kadiawo non c'est très important so dum yawri munas janka adane seru hoddiro aboy azuwi hasino ko seede avant chérie kon o do seri de pouda soude hen de faade joni holko jiida seru ko ne welma sey seri hoddiro yen kan ko machallah fa tabarakallah ko seri kan da hore ma pindino kadi sa yebimo an hore ma ma jangu hen ko heewi sabu sansu kewde nana e nder makko a wawa andu dum tank a sibrani dum sabu ene findina ene hokka haqqille ene holluma kadi ndeɓata koyngal ma sabu kala ko woni hen ko koye aduna he woni sabu ari hande comme ni bangue nenam role mo jogui heno donc wona rol gandanda hoore sago sagam wonani wayanno sabu neddo oto ndar jawti sabu jawti wonani haydara gongo honko ene wada bonheur sax jodi ene hokkuma ko jidda kono sa rewindi agal na horema sabu sa wi biye akota biye sababu ne mo ala jawti akota miskin mi arwa hokkude biye miskino miskino de biye humane e miskino Allah udre miskino ndokka biye galo ya rifa jo no ko wayno
donc sara anni yor hokki sabu Allah e nelaade mudum Allah ara taw ma hen basen dartnaade jawdi souma mbi min rewbe hande minen min jidi ko jawdi kala ko ala jawdi kanta voilà kono woni l'essentiel e yam min woni l'essentiel o yow jullo kullo Allah jom yurmende ciddo ma sabu Allah waaw da suurde wallahi ko non seydi janka haali halaka fof ntegi wi kala ko yiya yimbe mogitan ko yidde findini yimbe tindindi yimbe mo ri heewi ne do wanaani wi ni way kono wayno way kadi yimbe faam yebi yankobe goto men fof timo borna so pari go borna e wurtire en joodo kadi buren heewde e ruluji sada zuudum yewre ko an neddo mo wayaani nono an heew totte dum mo bondo o heewan totte rul bondo moddo o heewan totte rul mo donc yimbe paam o ro yi neddo ni zuur tan ko jiddo kaali sen saa yimbe njahaa cikka maato no joom way en jisu dum dum he mi heba ko non bay joonum yar haa be kaar ko jiddo kaali wala hayso be jiima ni fi heel so patte maabe daaduma neddo ni tarala yo paam tan ko teddi bondo ko den ko kaalten ko en joodo to den ni e ko barten ko foken wiite bien bat donc ko scenariste o bi ko yaawat ko dum ko patta wadde kadi rol ma sa jui dum tan ha timmi hano hanirti ni tan kala jeebdo yahata tawi ko rôle bondo tan kala jeebdo ya ancer parce que a wadi réussir rôle ma sa tawi kadi ko rôle ma kala jeebdo so yi ha yidi ma hen tan a wadi réussir rôle ma donc yimbe paam joobe fof yumma e goddo e goddo e goddo e jaari e goddo e goddo e ko wayna mo goddo wala goddo ko rôle mo totta en zuwa ko wona wutte mo ka bon so kadi ko borta dum non c'est important yimbe gandu dum ere gandi bot faam dum kono ko cinéma way non parce que enen hore men yebbo dobe yan saaji min samari mi yebbo tan cinéma mi seba seen go tan hami ancien joomu si ancien joomu kaira ma en den halam yebbe hadde yi fudare juudi non bonno yi o do ko di ko o ko gondo ko ni me dam ka tanka na hande o andra andra kono non mi e min on o do mo ngancha mi do am ngati ko ko won bu da ko wonda mo yahalawol makko donc dum don ne ala sago bandira be pama den dum no feewi munas janka so dum yawti neddo so tawi a do zuwa seri ma won séquence uji zuuda tan ya hen séquence gor baddo mo marqué soit séquence beldo mo wala séquence musdo mo ha ngoya hen so tawi on yalti kala so tawi o yaltani bi a o yaltanto e min séquence uddo uddo duwi de bendam e on ya fadan ko rek ko prat séquence bu ngod remarqué dal ko dit no kumbisi maj no kumbisi artinde de arti voilà hakkude makko enenam nimsa joldo hen enenam no jabburi wadi mo accolade e affaire o wadi kam touché tellement voilà o wadi kam touché parce que o wadi ko ngalanda hore ma hando joodi mo nimsiri so ko hakki wonno so ko woni wonno o watta voilà so ko woni wonno o watta odon séquence kadi wadi marqué yimbe fof de tawno ko séquence mo ganduda ene yurmini kadi voix Daoud Diouf foyou tou wadi marqué yimbe fof machallah hewbe ngoyi hen so dum yawri an hadama hadal kumis an hata problème maro an hakkuma may zeno non way bi ma wi ko ko tama ze won goddo mo yidi hokkude mo goddo mo yidi hokkude mo yam on buru o don jawdi te ko cousin ma ko han ma jabtana rankal dewgal amen eh dum woni ko kala mami joni so min jawdi dewlan kam intéressé ay je miskino ko ko holli kam yidi mais est ce que zeno hedde man bor est ce que zeno watta jowran wadde ma trahir ze o mo wal ar holli man pro holi mode mais souvent kadi souvent bri ngalanda hore ma ah ene dillina dillu no warne ko fala en dillina horde nde e mbi de mawdu ko lelo yesu ko dari mi yira si ko ram kadi no ko miji ko way wasi woni dum si ah way wasi jam faade way wasi jam faade eh yes ko lawul no wadi yebi yon ko be nando hakkunde munas e eje joni kam o wi nando minen kam min biwo ko min jinnam makko yo heede les amen mi jewna mo goddo bawdo jogade mo o wi ko zeo yidi zeno ko rapport hande nanto jango nani gay ko wayno jiaare ne ko wayno woni nande e mudum non ha yes flawur ha jaare mo so jaare mi mi an ka pellido a daccitaamo hen ya weltana mo seydi janka bodan hanka den gare sibitinde yewterde nani wiima e der halaka malinaaji gor ndi tan so gorko gor wadi vocal o wi salmar ndimna o wi kalna huddru fof ñande dimanche o wi kambe fof pip anni to ko almud alquran ko mi jippana no kamil huddru yes sa ko mi almud alquran
sawoni sagam han diyaro mo ciigi million mo wada hen o mi wadi hen temedde didi kono non mami yettu mi joodo mi jippina non kamil dum non ko wiide Allah jaaramo o jaara ko wiide tan ko dendangal fulbe yidde de be jidi en den tini dum ko sama be men en tini dum en ji kadi ko ganduda han hay sen jalti a yaltat tan neddo roye ma hande sa mi nyande mi yalti do su gorko gorne be Ousmane rewiyam do yemir mus rewiyam rewi warta rewiyam tan rewi wotan en doga rewi wotan doga mi man ko dum woni ko mum Ousmane dum ko bingel ma ko mi tohor Ousmane ma onon tan jeba mi kalde nyallumi liggar gri super haa hiro ko bawa mi rendinde connexion fo o mi moftana dum ha samdeer dum non non de sa non wadde ko wadi wadi munas en baa bi yobde en ji yidde mabbe medene fof yalla yobmo jere mais munas mon foni andi tele wala image ne change ne en change gourna modou hanki de andaka de way futude yimbe bas ando mais gila huddo fay faade joni bela hande ala do nyaara porta yimbe be habe kiptin mayen o ko munas si bien sûr hande kalto jambe kiptine pourtant ko alla ko min horam ne ko auto so gorko mi joodi min ndardi o mo wirda o mo ndara kam tukki bi o kam ko ndara kam do no pare telephone juste mar men dañ ko pardo yu do lo prayu seppu mako halude em o wi kam am yeftinaani ma bi min way wonci o wi kam ala e huddiro bi seetu buran hen o wi vraiment min chiffre mon ko batton ko ene weli jukke golle te wallahi jipputon ko do 5000 francs wi kam da di da ko hedde ko hedde hande match dum rawi ni hande vraiment hande on to ganda parce que mari ha tourné fu hen mari ha fof kon kadi alhamdullilah rabbil alamin hoddiro kadi kon ko hokki kam ndesan ala jaarama jaaram dum ko wiire ko danji yimbe de buri danji jawdi ka sa hebi yimbe kadi ndesan fo ni jarini be hen ayo o portuda dum nako o itti 5000 francs do tim wadde ko wiire bandiraabe no goppen hagle meede de tawno enen ko batten ko so yihiran ko kam mi jaggi hen sen badi hoddira e gorma bi yidani jabbaake be jeban tan o yaara hay no ko wadde bandiraabe ngandu kadi dole lingu fof ko ndiyam ala jaaram on jaaram munas kungul ma bayni ko ngaren gudden yewtande ha saha god kay di weltini ma bandiraabe fuu fof e kala ngandanda hore ma bannoro participation e hoddiro mi jaarani mo dum te wosi woni kam weltare parce que so mbadi o mbadnani ko to mbaddo dum ko lenyol fulbe fof donc weltare ko don tan wawi haddi e ciagal dum non mi yetti nenam sabu hande so tawi mi andama mi wawi yiyede e yidede ko sababu de kanko sabu yumma hay goto ala jobdi mudum tampi gele ko min sukabe ha to mi tolni do mi nyaago Allah jombira subhanahu wa ta'ala yo Allah jullu balle makko ina battane makko habin baawa weltindemo rebe mi jogi e makko Allah wadum reussi amin kadi dira de hokka delicas bandira on gorbe mojjube comme do demba cham to France et Abu kam fof ko to France c'est là et tout voilà et fedam fedde yontabe comme mam kuro en tout layli en Mariam Bayen di ko si dendangal fedde yonta fof mi wadi mo delicace kadi wursogi nabe fof di feltini mo mon mi jarni mon ko bingel mon Maymuna Janka rewno do weltinde modo Allah jarama jarama Maymuna Janka halaka fo rewi rewi lawol kadi wadi fayid minen kadi ko min certato may ko min gande ma parce que minen ma liggoto eno gonde sete ka minirado mojjo ka nehido ka neddo newido ko fijjide jallede tan ko biyar ko o wande actrice webani nde tawno hunde fof ci kujjini kewi kadi ko milio way non kono an alhamdulillah rabbil alamin Allah ko Allah kadi kaldam dum Allah en dandi may dum don ka minirado majju momin kursini momin jogi estime mawdo kadi jogido kadi e jogido needi jogido respect e kala mawdo mina meda rewde indam ko tatase li tan dum non ko siru e ko wana siru ko fof no wadde min be kadi role kadi mo zora o ko role matik totteda ko rol ma tigito e wano totter ko wona rol ma suwa ma hafe ko no rol mo zuwata e seri hoddiro rol nehido rol bado cadre yimbe lor mojjo ko on rol tigi wonema ko on jikko tigi wonema wadde non an yalla jurno ko ma ko minen ko belam amen tigi e liggodade ma kadi ko wiide ma kadi inshallah minen ma wona e hoddiro tan parce que wabe no ma en bellidi ko dade kala projet min bayo jogade inshallah munas janka ma ye hen wadde minen ko jarnade ma e kongol equipe o fof en beltima non en beltinima kadi scénariste meden won Dawoudou Diouf tawno den gande fof ko kanko kalko winda hen ko kalko yi ay hoddiru ko kanko ay gorirama
ko won ko mber ko c'est les hommes de l'ombre kanko e cameraman uje technicien wuj ko non kambe jogi golle de fof Allah jaram o jaram yalla tunu ko makko yo leñol gol kadi watta makko faydu no feewi anda Dawud su tay wallama inshallah ko khayar enen men bar hen kalko bawden ballondiren makko inshallah ha leñol gol fo wa heptindo bono hanirne en jetti yalla en jetti jogini ben kabirde eden gande sen jodimo do en kali halka rewi lawol image uji fo jogini en hande kabirde ko ali sam den faal kango woni cameraman meden kango woni montour men infographe meden tu ko non wonde assistant makko ko dendam ko soso ko nyaamo nyebbi o salmina mo juram mi biyamo kan ko stagiaire yalla waldum bele kanko no mo wayno ali sam nenda falni belon waaw golle makko no hanirtini waduno nen calmi dendangal yebbi yanko gel wombe do e leedi ndi hay ciagal leedi ndi ko biyar ko haala webani kon ko hettaade budu sattude kal ko kalden haala he ko fergirende gile jonde nde hay fof e nyaago bandiraabe yafu wonano burani men kon mara ko neddo foti non kala kad ko feewi haala he ko Allah subhanahu wa ta'ala ndokka bandiraabe kad randu bo halawol gongol kadi mi somen goddo e mo ganduda ko special pour hoddiro eden jaarno sponsor meden ha joni elas dem bakka eden jaarno ha joni kp de be bandiraabe fof do mbat fere keba kp wona transfert d'argent mo ganduda ko transfert d'argent burdo ko transfert ganda ganda be badi ko hay goto wadani e Senegal wala sen belam ni ben monde an cew en jiyan taw baddo ko badi ko parce que zero franc kam ko don tan do wawi haade sona podde mabbe mira kam ala baddo ko badi ko c'est ça ala e tempere water wad en jiyani mamabe ko heddi ko den be bandiraabe tan en jiyani mo denangal bandiraabe no participer be kam fo be yaram yallu juuna haaju heddi be ene kala danjo no wadiri yo wat mo danyani fo yallu hokku dum no wadiri kadi kala bawdo wadde woni no biide ni sum buddu so puddit yettor so yittima kadi inshallah men jodo do kale ndu mudum jano do dum de tawno kalmo gelli kala kalmo goldi kala haale ade den ciftunde bandiraabe ha joni service commercial o 77 980 33 39 kala bandiraade ciddo wadde participer so tawi nildi hen ma yettu meden e réseau bawi nildudo fof nane wodi so tawi en wadi orange mo nen wadi wef en wadi kp en wadi fof kalko nildudo nen ko yettu ko min kono kadi en eden biya bandiraabe kala yo partenaire uji ngar yo sponsor uji ngar yo ngar mbar sponsoriser hoddro parce que hoddro en yida e be ngandi so tawi tan ko jeegu kalko bawden yeyande be hen inshallah eden badi 40 visibilité o ma jar wadde partenaire uji yo ngarde tawno ko partenaire uji bawi donnudo meden hakkune men mabbe ko dundu reen barodo barodo reen dundu e baa yaade gaga meden en baa yaade gaga mabbe wadde yo partenaire uji fulbe fof yobe dokbe ngara so be ngadi be ballondire équipe hoddro belen waawa yettinde cinéma hall pulaado fur yettaado partout dans le monde ha yetto hande cinéma uji di ganduda budde mawnude aduna hede jettido pourquoi pas enen waawi wonde kalko yimbe podi ni woni gonga mum en gami dum wonat parce que ala ko wadi impossible tout est possible dans la vie aduna mi salmino mi juuri mo nyaagino mon Allah mojjere mi salmini mi weltinima kadi invité am mi weltimo non yebbi yankobe jam mojjere kessara le men kewdon winni jam do jam des jam da hakkundo jam boltan tumi mon Allah jaara mon jaara kape ari tekkinde posoji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya play store wala google play mbada telecharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buru webde do e der leedi senegal to bangenel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji edk a sodi gasoil do pono da yobde ujnere kala ko temedde jenay mbudu njobata walla nadda ko e boutikaji amen low price kala ko cioda njobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangen ganyari posma walla ko jollof chicken cioda fof ene jogi ko ene ustonoma kape ina tawe e der reseau ji mum din station ngaji edk gonde der jokli senegal kala e kubal wat telecharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma